assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e bismade on e yewtere men hande nde. Eɗen gandi noon gonɗen ko e guurti no wiyeno ni aset garowo ɗo o anniya ɓamtede janɗele men no wayanno. Hande noon oɗon gandi hande ko 24 yarata e lewru tataɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e 26 ene hawri e talata hande. Alhamdulillah, Allah walli en noon en koori e dow jam, kadi Allah walli en hokki en cellal sembe ko adodirano ko waɗama dental diine ko wonno anniye men e gollodirde mabɓe. Allah walli en ɗum gollama toon, alhamdulillahi rabbil alamina. Tafsiraji korke ɗi o jiini rewdiri, Allah walli en mbaɗi toon tafsiraji ceerno ɗaha dukke gila go lewru korka ha ndu maayi o jii ɗum e tafsiraji bande ceerno meɗen ceerno Habus Diallo e bandaji ceerno men ceerno Moussa Mbaye e bandaji men ceerno Bocar Diop e bandaji men ceerno Alpha Dia. Goto hen fof waɗa lefol ene yetto on gila go korka ha ndu maayi. Jiida kadi komin ƴettani on to wuro men teddugo Madina Gounass Caali Ceerno. Tafsir o gila fuɗɗi ha o timmi, kalde pinɗon oɗon jiiya ɗum yetto on, alhamdulillahi rabbil alamina. To juma tone ko waɗa toon e bandaji ceerno e yewtere ceerno men ceerno Ibnu Umar on jiiga ene yetto on e gaɗa goɗɗe jewtoɓe taw ko gande addama e nder korka ha timmi e naafilaji mon korka gila go korka ha korka maayi. Ɗum ko dental diine tan herori ɗum on jii ɗum. Dental men e kabaruji pular nanguitaɗi toon on jii on jeewaka gila go lewru korka ha ndu maayi. Oɗon keɓa kabaruji mon no ardanno ni hay hunde he mankani. Jangoɓe alkule Qur'an Arab keɓi, jangoɓe alkule Qur'an Arab keɓi, wonɓe Facebook keɓi, wonɓe YouTube keɓi. ɗum ko yettere Allah mawde nde Allah waɗani en jingani en rendini en yen ndendu hen wadde golle baɗeni mawnude, golle baɗeni mawnude enen rennuwo ngo enen tan mbawata nangude hende nango. So jii caali waɗanama calɗi tiɗɗi ko ha nanga ko wonto ko wasa yende e dow meɗen. Caali waɗana ko calɗi 4 ɗi mbawa nangude caali ki ko wonto ko wasa yende e men. Enen ne Allah rokki en dental waɗama, erago erama, nanama, jaɓama, notitama. Kala garɗo ene andi ko haaldade adina natata. Jaɓi, welti, naati ko haaldano ko tawi ɗum toon. An gonɗo dental diine
ko haaldano toon ko a yii ɗum toon. An gonɗo kabaruji Pulaar nangitaɗi ko haaldano ko a yii ɗum toon. Janngoɓe duɗal limto Arab ko haaldano ko yiyama toon. Janngoɓe duɗal limto Pulaar ɓenne ko haaldano ko jiiɗum toon. Wonnoɓe Dental Diina TV ɓenne ko haaldano ko jiiɗum toon. Wonɓe Facebook ko haaldano ko jiiɗum toon. Wadde gooto kala yii ko haaldano ko. Wadde oɗon gandi ɗeɗo golle wona golle on jarama tan jokkoteɗe, wona tan min beltima tan jokkoteɗe. Jokkoteɗe ko jokkodirde juuɗe men. Gooto kala waɗa hoore muɗum ngal ɗo dental ko dentalam. So yeehi ko min yahani, so dari ko min darani. Wadde mi daro hen darnam min. Kadi goɗɗo wiya noon, goɗɗo wiya noon, e fo nden tan mbiyen noon, mbaɗen noon kadi. Mbiyen noon kadi mbaɗen noon. Sen mbi noon kadi ene mbaɗani noon, wayata noon, nafata noon gila 16 4 mois 2016 faade ñalawma hande o. Oɗo avril garoɗo 16 makko keɓeten duuɓi 9 e ballal Allah e sembe muɗum. Dental ngal o jiiɗi ngal wayi. Angal deeƴi, ala cambal ala ndeeƴe eɗen deƴƴi eɗen ndeeƴi eɗen gondi gondigal jodgal hay goto mi jawa goɗɗo o. Kalde pinɗen gadden ko nafata en, nananen julɓe naftodira e koye mumen. Ɗum noon so Allah jingani en, waɗani en dani yenne, jaɓen jingere Allah nde, jaɓɓoɗen ko rokki en ko, gonden hen no wondirte, ballen hen foti wallirede hen. Hoto hay goto jaɓ wiyeede ar addu an aɗa addane gila goo lewru ha lewru maaya, aɗa andi oɗo neɗɗo de ko neɗɗo no menni, ko joom haaju no menni. Wadde goto kala ƴetta seeɗayal mum kal jogui kal, waɗay Orange Money mum walla Wave mum, tolnira yetto waltore e golle jahoje. Eɗen gandi numéro o, hay goto emen majjani numéro o 00 221 77 906 14 81. O numéro alamo andama meɗen, alamo andama e meɗen enen wonɓe hemɓe. Ɗum noon so en ndendi en timmi konu, ngun konu yo gollu ko yiitini. Eɗen gandi kam kaɓorɗo ko bonoje, portable ko bonoje, ordinateur ko bonoji, connexion ko codeteɗo, wifi ko joɓeteɗo, courant ko joɓeteɗo. Min gacca haajuji amen 7 heures subaka, min gondemo saha ha 2 heures oɗon jeemen e nder weehe, amin gollono on. Korka fof wawi musde, korka e musde, min gacca haajuji ɗi, min gollodiremon ha koka maaya. Oɗon gandi kam oɗo gollo ɗeɗo golle ko korɗo no men ni, kono en korat ha nangue muta, goto kala muddoya e kumtari muɗum, acca gonnoɗo caggal ne gollono en gila subaka ha heeri. Ene moƴƴanno, ene yoɗanno, sen pini subaka law tawde Allah rokki en ko wiyete Wave ko, ene ɓalli en kala pinɗo hayso temedel mum gotel nelda yetto e portable makko, ɗum renda ñalawma so rindi, ɗum renda ɗo makko ɗo wonanama bottari makko e hirande makko, kacitari makko. Ene mbi yo dawane en gaddani bottari, en gaddani hirande, kaccari haalaka. Ɗum noon wadde neɗɗo gonduɗo e mon, jiɗanɗo on kala moƴƴere, darniɗo on e kala moƴƴere,
kala ko joli jolda e mon e ɗum fewna haa feewa addana on no feewiri itta ɗuma kola renta wonta lefol belgol heɗade keɗoɗa kadi kennoya bande en ɗum ngal ballal Allah jingani en haa ɗum wayno wayni enen kadi hoto bonnanen koye men ɗum Allah jingani en hokki en hande ko wiyete Wave ko wiyete Orange Money Western Union MoneyGram ɗo gonɗa fof kalɗo mbawɗa wonde funnague hirnague rewa worgo itta hen seeɗa ma oya itta seeɗa oya seeɗa renda wona hunde humto hunde min gonde mon haa ɗum gasi ñalawma julde yonti ena yoɗanno eɗen gandi oɗo ko joom galle no men ni ko joom ɓesgu no men ni wacci haajuji makko o wondi e men haa lewru ma korka maayi ko baɗo mudduji ko poɗɗo hultinde galle makko ñamminde galle makko enen kadi goto kala membo seeɗayal kal jogi waɗa e Wave walla Orange Money walla Western Union walla MoneyGram nuldamo yettomo ɓallomo haade yontude taw o heeɓi hunde komo waɗa haajuji makko gonɗi e ñalama julde ɗum fof ko haala wonɗo hona joni noon no ko haaldonno kala garɗo ko ɗum ɗo mbaɗata mbiɗa mi nani mi jaɓi ko heddi nanɗo jaɓɗo ko heddi gollude mbiɗa mi nani mi jaɓi ko rewata hen gollude wadde gollen no mbiyanɗen ni gonga ni ko an jeeyi jawdi ma ɗum ko an jeeyi jawdi ma wo amma noon ko kaldeɗa ko a jeeya ɗum ko gollal ngal jeeyi ɗum gollal ngal ko jeeyi ko noon totta dental ngal ko jeeyi ko waɗa e haaju dental ngal so tawi oto ɓolo ala essence no yarata sen jole oto enen fof lawol gotol dental gotal en jole maggal hay hunde jippetake e maggal men keɗo men kennuy ala woɓɓe hen ne mbaɗa no mbiya no mbira kono so yiɓe noon kewani te golle gonɗe gaaɗe ɓuri ɗum doole addoɓe gaddiri ko ha mbawen jokkude golle ɓeeto deƴƴe ndeeje eɗen gandi ko hen jeeya aɓe gandi ko hen ɓe jeeya wonno saha kay komi ala o saaha mi ƴeewa no saaha mo dañmi o mi ƴeewa ko ndewetemi ko no foti mi rendina ɗum laawol gotol yamre wootere mi rewa les mi kaari ɗum ɗo ndewetanomi nani ene yooɗi tawde Allah waɗi a dañanimi a muñanama an wiya muñana a muñanama an naati deƴƴi deeƴi amin gandi a addani anne kadi aɗa andi a addani Allah kadi ene andi a addani ko heddi nde keɓɗa nde Allah tini a heeɓi wadde heɓno neɗɗo kam ne jogo gantu gonga neɗɗo wawa tan pinda ko daña wa saha tawa ala gonga kono saha mo Allah addi o kadi siftor kadi min de mbiɗa rewatano hunde mi yoɓoya no jarata bitiki ni ñamloɗa e bitiki he o winda e carnet he lewru ma ƴetta jaaha joɓoyamo anne ko noon tan ga way hay goto jaɓata gollo lewru maya salo yoɓede ɗum ala hay goto jiɗɗo ɗum e meɗen jaaha aɗa gollo gila goo lewru ha lewru maya mbiyeɗa yoɓetake ene nanni ceerno gacca haaju ma ndawa ha lewru maya min mbiya min joɓanima a yiyata min de mi yiyata on de kono Allah kam ne yiya on toon gonga mi yiyata on kono golle ɗe kam ene jiiya on saabu kalde pinɗa garɗa e dental he dental diine keɓa gara e kabruji nanguitaɗi keɓa
njaha to jangde Pulaar keɓa, njaha to jangde altul arab keɓa, njaha to YouTube keɓa, njaha to Facebook keɓa. kemneɗa ha lewru maaya abonnement, ha lewru maaya ene yooɗa hayso andamo tawde ko o nafima anne wat saha goto ciftoramo mbiya ode ko tinniɗo, ode ko ballowo, wadde minne hande mi dawra wa yahandemo hande dawla minnene mi ƴeewa ko mbawmi e doole am, mi ƴeewa numéro mo wi kam o 00 221 77 906 14 81. ɓe jogui orange monam mi lomba hen, walla jogui ko weefam mi lomba hen, westeruji monogram riya jogui mi nelda hen. so yettima noon mi noddamo less to hay goto tinani yomo kaari komin kaari gonɗo nokku kaari. a anda kam noon mi andama, kono noon ɗum ɗo waltoro golle men jahoje ɗe min jii dardema, min jii tidarma e yo ko ɗon wawa ɓeeli haalde. nda ɗum ɗo waltoro golle men ɗe min jii darde ma noon e tinnare ma fuɗɗo arde. on saaha noon mbiya yo Allah sellin doole, taw addi ɗum wona a addi ko sellin doole ɗe. courant en jeeya ɗum, wifi o en jeeya ɗum, connexion en jeeya ɗum. nafata noon goto kala e men anda ɗeɗo golle ko golle jawdi, ndendinen so ari tan yetto en lawol gotol, humta haaju o lawol gotol. itten joɓen courant men, joɓen wifi men, connexion ngamen coode, portable ɗe koɗe jeeɗiɗi gonɗe ɗo gollotoɗe. so jii golle ɗe ene yawrata ni ko peece ngala nangato, ngala nangoyoto, ngalɗa nangoyoto, ngalto nangoyoto. so nangama gasi ɓurtat kadi garta kadi pewnita, itta ko ɓurti ko kuppa hakkude o tawno ko woni fewani taƴa hakkude o taƴaga etta kadi nattina fofo wonta lefol goto yettoma. on jiya ɗum no wayi. oɗon jiya journal RFI ene doga, journal radio fulɓe ene doga, journal active ene doga. ɗon e ɗon ngala nana nangato RFI, ngala ena nanga radio fulɓe, ngala ena nanga active pular. nanguide law goto gasa yetto on mbaɗone portable moɗon keɗoɗon kennuyen bandiraɓe meɗen. kamɓe ɓe mbaɗi ko waɗɗiɓe kamɓe, ɓe jinno ko yo heeɗe. min kadi min gari min lomtoɓe ɗon eggine nawe ɗo nokkuji ɓurɗi woɗɗoyde. radio ngo no woɗɗo yettaki, télé o no woɗɗo yettaki, saabu gonɗo nder ladde ene ayna, o nan nder ladde en rema, o nan nder maayo. wadde en gandi ndeke te consommer ko heewani o nanno ko adda ko e portable makko, o ñifa connexion makko, o wona heɗade, o welto ha lewru maaya. so yama tan gadde tan oho warimi haala wayi. so o wawi andi o wawa yo accu, ɗum wona haala moƴƴo, yo accu. so wawa yo accu, anga sembinani, yo yalti yimɓeɓe. ala a sembinani, hoto yo yalti ala. an a waɗi ko waɗɗima ko, ka jiɗɗo jingude, ƴettu goɗɗum pawta hen, ɗum ma jingu jingana nde. so goto ko waɗiri noon waɗi galle ko galle muɗum, golle ko golle muɗum, en ganata. ko so min tan jogui golle ɗe, ɓeene garana gadda, addoɓe gaddiri ko ha gaddane heddiɓe cala addude, en ganat. so mi ronki yaade min no mbaɗanmi, mi dartoto. ko dartini kam ko ronkude yaade. oto ene yahanno, ene yaha ha ɓoye paani, no waɗata daro ha pante ɓenna. en kadi en gandi dendagal lanna paana, jawnoɗen gila law gadde min kanse biyete kalis o, gadden nelden yetto. so yettima taw kala ko yonti taw ene ɓalli en, par ce que courant so yonti
taw mi anata mi andata hen. wifi o so yonti taw mi andata hen. kono so cotere ha waɗe portable ɗe so courant kuppi walla mi yalti galle o ko nangirte ko taw e gandata hen. wa saha jeyata ko wakko sak cikka sako elle ko ɗantoɗo taw portable ene nder to ene nanga on tinani. wa saha mbiɗa nder jama ko toon nangammi gueɗe goɗɗe taw ko toon tawi kam mi usta ha laaɓa cer hewɓe nder jama ɓe ganda ɓe nanga min tan goto andi mbiɗa nanga mi nanga ha mi gayna nangude mi gaymi taw ɓurti kadi mi nata kadi kuppite fewne ha few yetto on. wa saha noon leela yettade woɓɓeɓe naata alan tawde leelide to anda ɗo woni ɗo anda no woniri ni so rokkanoma yo gollo ɗum ngal gollal mo andudeke leelandeke taw mbiɗen less mbiɗa gollo taw jum anda sikka mata oɗo aran taw ala omo less omo gollo sette to o fini ɓooyi omay golle omo nanga ɗum omo fewna omo mofta omo nanga ɗum omo fewna omo mofta haw timmina ko foti timminde ko ɗum naata on yetto on kala ko yettaki on tawa komi gayna taw gollade. somi gollima jamma o ko foti arde janggo ko koye jamma he gollete mi golloɓe jammagu he subaka law jiyon naata ɗum noon wadde so golle ɗe mbayini ko onon nangi hen. oɗon gandi kam guila 2016 faade hande wona balɗe wona lebbi ko duuɓi 16 garoɗo o woni avril o 16 muɗum keɓaten duuɓi 9 de ko on nangi hen on jaggi hen on balli hen ha joni ɓeydoɗen nangude hen e jingude hen wallude hen. goto kala waɗama erago faade e muɗum suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen kalɗo mbawɗa wonde funnague hirnague rewo worgo goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen kalɗo mbawɗa wonde amin mbima ya waɗa men ballal ngal mbawɗa nananami numéro mo mbima o 00 221 77 906 14 81 ma yi WhatsApp o ɗo winda Yaya Ly nanna hen ko mbawɗa e ballal ma yetto en waɗi e keese he reeno gollal men jahowal ngal ko gollal men jahowal mbimi jahowal ngal ko gollal jahowal so huno yaha non daroto wadde gollal jahowal ngal ƴetton ko mbawɗon neldon nanne e oɗon kees reena gollal ngal. amin ñaguini on Allah noon cellal e sembe e kattanɗe e bawɗe arsigue jaajƴo gurdam juɗɗam belɗam e battane moƴƴe ala koye nandirde e famodirde e gollodirde saabi Allah tawana yeengo kala gollira yeengo boni ko Allah ko wattinta adi wattinta ɗum noon kala ko batten hen yaato ko Allah paandiɗen hen eɗen ballodira saabi Allah kaddi gurdam men goto kala ko rokka e gurdam ko ɗon hawi hadde min kadi o saago amin guurta amin jaada e moon ha ɗo Allah hanni min ganda ko ha jangga min ganda ko ha janggo min ganda on kadi on ganda min ganda hay goto min andana hoore muɗum wadde sane gonduɗen nde kam moƴƴodiren ballodiren jingodiren golle jahoje sane nde gurɗen nde goto kala yo wat ko bawal mum feeñira minen peeñi ko wadde somin pini min gara min nanga min gadda on kadi peeñiron nanude juuɗe e poos nannon juuɗe e poos johon to Wave walla Orange Money Western Union mona garam nannon yetto waɗe e kees ɓallo min mbawa deejde ɗum waɗe e courant ɗum waɗe e wifi ɗum waɗe e portable ɗum waɗe e barme he min mbasa barmude barme o kadi ko hen jeeya somin ñamani min jarani ni mbaɗata enen hanno kala goto mon adda sac maaro fukka fawɗon de dulli fawɗon ronkama kam tawde aɗen goɗɗodiri en mbawa adda ha ga henne Allah newni lawol ɗo rewi Wave Orange Money Western Union mona garam rewa ɗon yetto en so yettima en an nelduɗo Allah yiima
hatta ngara lesto mbaɗa vocal ma dabɓo ko min kaari gonɗo wuro kaari mi waɗi hen balalam ɗum ɗo yo golɗe jaaru yeeso min mbiya amin golɗe jaaru yeeso min mbiya amin addi kene addi duwaw sa duyim noon min mbiya amin yo batti muuri min mbiya amin eyyi ko ɗum mbimi on ngoy wonno kadi yewtere hannde nde gandiron noon paamiron noon ko galle men ko golle men goto kala men nanga hen waɗa galle ko galle muɗum jingguere mum hoto goto fat ha wiye wat wat goto kala yo wat saga yaka yo wat nde ɓuuri yodde ko wadde taw yaka wat ayi sa wiyama wattan taw yonti wadde a wiyama wattan soofi ɓuuri yodde ko haadema wiyede watta waɗi haade lewru mayde tawi fo en dendi ni en gandi lewru noon maaya jawɗen dendinen ha renda ndu maaya tan tel ene naata ene jiiya ene renda ha renda wona hunde yamre moƴƴere cooden hen ko waɗi fa'ida golle ɗe jaara yeeso so jiiɗi so portable boni itten cooden hen so ordinateur ji boni cooden hen oɗon gandi hande YouTube hande e Facebook e gueɗe goɗɗe gueɗe kewɗe hande ko ma cooda nde keeɓa ɗum gueɗe kewɗe hande ko ma cooda nde keeɓa ɗum e nder weeye he weeye ngo aɗa dokkiranno ko heewi kono jom gueɗe kewɗe he ma cooda kala mo nanɗo haalam ko andi ko kalmi ko gueɗe ko ma keeɓa carte bancaire cooda e weeye he woyilla sa sodan tan ko seeɗa dokkatma hen te ɗe golle ko golle jaajƴe jiɗɗe yajñude ha yaaja ɗum noon wadde en ndendata jaggen hen en ndendata jinguen ɗum en ndendata ballen ɗum hoto hay goto ɗaw hoore mum nde ɗo moƴƴere yahore ka moƴƴo jiɗɗo moƴƴinde ka ballowo aɗa yiɗi balluɗa bisimilla ma numéro men mbiyaɗo ɗo watte ɗo 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li jeeya wasabo ngara mbaɗa hen ko mbawɗa ko e ballal ma e jinguere ma yetto galle o ɗum to mbimi on funnague naaɓe hirnague naaɓe rewanaɓe worgonaɓe sukaɓe hen mawɓe hen rewɓe hen worɓe hen goto foof noddama hen waɗa hen ballal ma fodde ko mbawɗa wadde hen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima e waɗa noon tawi saahaji kewɗi eɗen ɓeydi eɗen gustaki diine meɗen